ilahi darul qawmi hayre dañi bural rokkede arif Zeynuddin Muhammada dokkaɗo tawfiqal ilahi ne semmina pociɗo ñiiɓi e sunna Zeynu Muhammada ko qiblatan lissalikina wa hadratan hikka noon korka kaɗon e min binditi duɗe ɗe wuro ngo noon e gure commune o fof kala ɗo duɗal woni tan e commune he e gure ceerno he nde min limti ɗum duɗe ɗe fof kawri ko 164 duɗe ɗe 164 aywa hen duɗe jeeɗiɗi noon jannginoɓe ko rewɓe hen duɗe jeeɗiɗi jannginoɓe ko rewɓe duɗɗe ko 164 to almuɓe janngoɓe ɓe hikka kamɓe fof ko ujunnaje 12 e 617 sa fecci noon worɓe ɓe ko ujunnaje 6 e 889 rewɓe ko ujunnaje 5 e 888 ene wayno ko ujunere woni hakkude worɓe e rewɓe worɓe ko ujunnaje 6 rewɓe ko ujunnaje 5 sabto ko 889 ɗa ko 888 mi arta ɗon kadi jangde rewɓe en mbino nane nde min puɗɗoto limtagol adan taw rewɓe kam ko ngala e duɗe he tan ɗum waɗi alhamdulillah rabbil alamin eɗen jetti Allah no feewi ñande fof eɗen ɓeydo duwanade ceerno sabu ballal makko e meɗen ɓe mbawa andude no yiɗi en ni no foti ɓe mbawa andude ballal makko e men no foti e bangeji fof kala bange mo jaaruɗa ma yi toon darde makko nde wonno gueɗe goɗɗe ɗe ko golle tan ɗe mbaɗirte wona yamirede en kaalino nane mbimami nde gommi Fass nde dam rugi ene nawno toon sukaɓe rewɓe ɓe ene janga e makko so ala ɗon mi wallamo e mabɓe nde min garti nde noon tawi han kadi woni duɗal sukaɓe ɓesgu galle o ko jangarton ko woni duɗal woɓɓe hen puɗɗi dañde suuraji woɓɓe hen neni alqur'ana woɓɓe hen alluji ɗe towi no feewi kadi kamɓe ɓe garti kamɓe sukaɓe rewɓe ɓe fof hitande min garti nde duɗal ngal fo artori on saaha noon ceerno ƴettiɗo biyeteɗo Chouaïbou Sarr aywa yo janggin duɗal ngal ko isum ceerno Ali joom suuɗi makko ko ɓi ceerno Alci Ballo kanko adi ɗo jangginde sukaɓe ɓe duɗal ngal nde min garti nde won jangginannoɓe ngal ko adi kono ɗum foccanoki nde ngal iwi e juuɗe Dede Ruhi kangal duɗal rewɓe ngal arti ɗo o Chouaïbou Sarr jangginanno ɓe jangganno ko galle Sirif goɗɗo o galle Sirif mbiyata galle Sirif ko Oumar Ñamto woni ɗo fodde dumunna hawri ceerno Ablaye An ɓe gandi kanko e ceerno Siraji An jinnaɗo maɓɓe o rokkiɓe ko ceerno Adjuma Saïd rokkiɓe ko oɗo ceerno gila ko ɓooyi ɗum waɗi koye gonal ceerno tan ɓe goni ceerno Siraji An ko woni cilon ko fof o woni toon ko e yamirore ceerno ko e gongol ceerno ɓooyi ko gasni jangde kono ceerno wi o heddo toon o heddi toon nde iwi toon o arti ga ko e yamirore ceerno iwi toon ko yamiro ceerno ari ga ɗum waɗi kamɓe ɗiɗo kam ko e tamande ceerno tan fof gonga fof ko noon kono kamɓe nde wonno ko dokkal e sifa goɗɗo waɗi kamɓe kam gila ko ɓooyi ko e jungo ceerno tan e yamirore ceerno tan waɗi ceerno Ablaye An kanko no jangganno ko cilon nde gasni o yihino Bahiya seeɗa mo joguino ndereru mawngu yidde ya jokkoyde jangde nde no Bahiya kono ceerno yima tan ko artu Madina kanko no tawlani o arti dumunnaji o arti adan ɗi noon o wonduno ko e ceerno e sete he omo yaada e ɗanle he ɗum wonno tawi on saaha ko Chouaïbou Sarr jangguinta Chouaïbou Sarr ko rafa ko noon ceerno yamiri ceerno Ablaye An ƴetti duɗal ngal ko ni ceerno Ablaye An artiri e duɗal he on saaha noon toɓe jangganno ceerno yamirimo ko ɗum ko ceerno ɗahir tan ceerno neli ya wiyamo yo ƴetta duɗal ngal ko arti e duɗal he ko noon omo janggina nden Allah no walli mo jogui karallagal mum mo jogui kadi pellital ko ɗo jangde rewɓe nde wurti ɗum ko kaleten joni ko ɗum ceerno wurtini tan ko golle tawde hankadi duɗal ngal wurti yimɓe batti arde e maggal ne gimmo leeɗe he bang nde garta hen yimɓe jii ndeke debbo wiyaka woto jammu
debbo kadi wiya koye jam yimɓe mbatti ƴettude ɓiɓɓe mum ina mbaɗa ina nanna e duɗe he fof ha joni de ceerno yidde wallude yimɓe ɓe huccinde yimɓe ɓe e jangde he Madina wowano reftagol sona denɗo jofnuɗo so jofni yo ceerno jofni ma yo ɓamtu gila abi sammo won noon min gandiri min jahta min puɗɗo jangide ko noon kono fof ceerno yidde yerɗinde yimɓe ɓe o watti wiide kamɓe sukaɓe rewɓe yoɓe deftu e batu caali o ko ni deftagol ngol jaati arti ko sukaɓe rewɓe tan deftagol ngol noon nde wonno tawata ko wuro ngo fof nan ɗon rewɓe fof nan ɗon yaaɓe fof jogo himmeji ƴettude ɓiɓɓe mum nawa e duɗe he ɗum ɓeydi wurtinde jangde rewɓe e duɗe he ha hande so Allah jangde ne jogii hande ko reeni e maɓɓe ne heewi kamɓe rewɓe ngal ɗo duɗal galle o e duɗe nder wuro he ko reeni hen e rewɓe ne heewi ko ni jangde rewɓe ɓeydi wurtirde arti e duɗe he eyi kalano ɗen ko programme jangde nde elle ko hen gonnoɗen eyi joni noon fedde nde komin mbatata ko kala batu mo min mbaɗi min jewta hen ko fati e jangde nde min jewta hen min dokkodira hen haqqillaji yimɓe naftori ɗum no feewi ha hankadi yimɓe mbatti wiide joni mbaɗen laawol janguinirgol tawa wona tan jangde nde ene jogui tan sifa ɗum ne joloyi hen saaha fof haale so min jii ceerno Ibmar Ceerno ɗum haale toon eyi ceerno Ibmar Ceerno wiya mballodire hen e ceerno Jalal noon hunde fof ko hande yonti tawde haalete tan deƴƴe février 2014 jolani kam tan ɗum ko haalete tan eyi ko yo fellita waɗede yimɓeɓe tan caamiɗo Daka FM woni joni ɗo taw Daka FM on saaha arani ceerno dedam Jalal ne jogui ɗon bureau tawmomi toon garmi tan mbimomi joni ñande fof eɗen kala jangde no foti waɗanede laawol no foti mbaɗen ɗum tan joni kam woto pewjen mbaɗen tan ñande hen min jewti woodi ko min jewti hen ko heewi min jewti hen kala ko min jewti min tonga min jokki ɗum ma won yontere min jewta emin tonga ha kam min mbaɗi toɓɓe ɓurɗe mawnude ɗe heddo so toɓɓe ɗe mbaɗa mawɗe ɗe mbaɗama ƴeeweno ɗe ɗum fof kam min bindi ne windani tonga fof mo jogui archive fof min jogui hen caggal ɗum noon min tawi minen tan ɗiɗo min jonata min mbaɗani ɗum lajna woni commission ceerno Harouna Diop ceerno Ablaye An ceerno Habibou Bira Alpha ceerno Mamoudou Sall ceerno Ibn Oumar Dia nde woni ɗo nde ko hen jeeyano ceerno Ibn Kane somi yejitani ɓeɗo ɓuuri labtude hen woni min mbaɗano ɗum jonle emin gaɓɓa ɗum ko eɓɓeteno ko yeehi kam ha waɗa eɓɓa duuɓi jeegom no Qur'an o jangirte hen tawa ene yaadi e jangde Pulaar nde tawa ene yaadi e français o ene yaadi e arabia o fof eɓɓana ɗuuri sina joni ko on programme fuɗɗi ƴewde no waɗirta ɗum hankadi golle tawa kadi wona eɓɓama tan kadi jooɗima ala wona e gollede eyyi e puɗɗima woni eɓe golla ɗum ɓe goni e tabitinde ɗum waɗi hankadi kam nde wonno ko heewi waɗama hen duɗal afiya ngal mbimami ngal waɗama nde ngal waɗande won programme no ƴettirano no yaranno ni tampere nde tan ko tabidde weeɓanani en kono foof so tabitino sabu jencude moƴƴude fuɗɗanoma heɓede hen kadi nde wonno ko kangal fuɗɗora haqqilantagal heeɓa hen no feewi ɗum waɗi duɗal ceekewi ngal nde ko mimanno ɗum nde fuɗɗotomi ngal ndene tawi min keeɓi to humpito moƴƴo ɓeydi wallidde min kono fof wasde topitede no foti topitorede haɗɗum yarude no foti yarude wasde topitorede sabu min ka fodde hen ko mbaɗanmi hen ko so min mbaɗa duɗal ngal tan min mbaɗata ngal koye sifa min kettumi koye janguinowo e jangde onon jinna e sukaɓe ɓe ketti e jobdi e yomnitagol eyi janguinowo noon mbiɗa wawi ƴewde ɗum mi adda min kalda jobdi onon noon topitto no jobdi heɓorto onon topitto no yettortomo
aywa jangde nde noon minen ballata on toppitade ɗum min mbaɗi kadi almuɓe ɗo haaɗata ko ɗo almuɓe kaɗata ɓurata ɗum ko ɗum ɗo ceernajo o jogoto onon kadi toppitto no haaɗiri ɗon sabu kala naatowo ne jogii to rewata min ƴetti ko yimɓe joyo ɓen jogoto duɗal ngal kamɓe jogoto bindol ngol jogoto nargol jogoto yaltugol jogoto yomnitagol jogoto yobde jannginoɓe so ɓe jii ko ɓe jawi e jannginowo he yoɓe kalamin minen so jannginowo o wonko yawi e maɓɓe yo haalanin minen ɗum ballodiranmi hen ko ceerno Abdoulaye An e ceerno Harouna Diop minen tata ballodiranno hen emin jogoɗon batu lewru fof walla lebbi ɗiɗi fof on sahaa nde toppitade waɗi fayida no feewi duuɗe ɗe ne mbaɗi ɗo haaɗata eɓe keɓa jobdi maɓɓe taw ala tampere jangde nde ene samori kono yeehi ha ɓooyi ɗum loyi so loyi tan kala ko loyi loore jippito e mum woni programme o firti kono hande e rewde e ɗin laabi e rewde e wonde hen nde nawi yimɓe hankadi ha ɓeydi jogade humpito no feewi e andande no hankadi kam humpito hewngo heɓama hen alhamdulillahi alhamdu heddi tan ko heɓande ɗum peeje no jogorto jannginoɓe ɓe tawa eɓe jiiya koye maɓɓe no moƴƴi janngingol ngol wawa tabidde masalan jobdi jannginoɓe ɗum tan ɓuri tidde hannde sabu so tawi a wi a yoɓat jannginoɓe ha ɓe tina ɓe joɓama taw koye jinnaɓe he mbiya aɗa ƴetta ɗum yoɓata wawde wonde jinnaɓe ene kewra ene tedda yoɓata wawde wadde ɗum jobdi ndi ne wonno ndi fuuyirta a ɗeɓata annene wawde forsude janngino o yo wonno waɗiri no foti waɗirde falillahi alhamdu o saaha kam ko ɗon yarete ene yiya noon neɗɗo kam so tawi moƴƴat a yawanat hoorema ko mbaɗata ko so tawi moƴƴat kala to ɗum tolni an tawa aɗa yawani hoorema ɗum waɗi ene yawni no feewi yawnade nde ko yidde ko rerɗude e ko mawni waɗata ma yawde kono sa ƴeewi to wonnoɗo e to arti ɗo a tawat ne samori alhamdulillah samori no feewi jarama ceerno machallah ɓeɗaɗo weltima nam jewtete tuuti faamo kewɗe kadi dañama yewte fof koye dental jewten ceerno ɗo kala mbiɗa nane to koot ka ari to galle Mamadou ni wonno koyno annam kawɓe janggoɓe ɗumne kadi hon sifo ɗum arde waɗa talimɗum eyyi ceerno Ibra Oumar Thiarno omo jogui haaju e yidde wallodirede e jangde hen no feewi o ɓooyi haalde ɗum omo andi fedde jangde ɗum ɗo eɓe jaaha e makko ziyara omo haala hen so Allah ɗum ɗon kawgel ngel kanko woni sembe mum ko miijo makko koye miijo makko ɗum yalti sabu yidde yo ɗum so waɗama jogade hen jorto ne wawi sembina jangde nde o holli noon mbete ɗum wawa ka waɗede ene fota wawde waɗede o bisimilla ɗum 2015 fuɗɗi on saaha jarri ba waɗa on saaha noon nde wonno ko fuɗɗogol waɗa e sifa jaajƴo pour taw fof ne wawi hejje sabu min mbaɗino hen hay sinno almuɗo ko hisbaji ɗiɗi wawi yo ar fof tan ko yidde sembinde hitande fof noon min ɓeydo abbinde yimɓe dow seeɗa pour yidde haɓe cemba hen nden wonno ko hisbaji ɗiɗi min gabbiti min mbi joni kala mo jiɗɗo tawede ko la budda taw ne wawi hisbaji joyi ko famɗi fof min gabbiti min mbaɗi hisbaji sappo hamin mbaɗi sappo e joyi hamin mbaɗi nogas min mbaɗa renɓe banggue ɓen ko banggue renɓe ne goodi ɓe ndenani ne goodi ɓe ndenani ɓe noon min mbaɗata tette ittude hisbaji seeɗa e wadde hisbaji kewɗi ɗum kam hitande fof ne waɗe ene yiya kadi ene yiya fayida mum ene ɓeydi feñje sabu ne fuɗɗete nde almuɗo pour tan o daro o janga e nder yimɓe tawata ko tampere mawde tawi ɗum haqqillaji yimɓe tawi yimɓe geltaka e ɗum
elto waɗaka e ɗum ɗum woni neɗɗo kala ko eltaka tawto kadi waɗanimo tampere hayso omo wawi wasi eltede hen nde haɗa waɗatamo ronkude kono yiyama kam joni ɗum usto donno won e duɗɗe he enen gueto eltude kono ha joni duɗɗe ene jogui caɗele wawde wadde jangde nde no nde foti waɗirede ni waɗi ɗum noon ko jangguinowo so tawi jangde nde moƴƴat tawde ko alqur'ana ha reene ha moƴƴat kala ko hewra kala ko heewi o fotani ɓurde almuɓe 15 so tawi tan kam ko yo moƴƴu kadi yo reene tawa kadi juutani yom jangga duuɓi seeɗa reena jangguinowo o fotani ɓurde 15 e kono noon a tawat enen jangguinowo ene huufi temedde eyyi so tawi a huufi temedde sa rerɗi e fof yo janggo alluje ɗe gonta tan ko yawrude seese so wonno mbaɗata a yi goto ne weeli haqqille a rerɗi e wallude on wonata ka a jingui eyyi ɗum waɗi yimɓe kadi ne certi e ɗum a yiya goɗɗo ɓurata wawde wallude ko belɗo haqqille a yiya goɗɗo ɓurata wawde wallude ko mo welani haqqille min joni mo welani haqqille somi yi mum tinnade ɓuranmi yurmade yidde wallude e belɗo haqqille so wayi noon aywa jangde nde hebde hen qualité jiɗaɗo weeɓata ma jangde nde heeɓo sifa kam koyene rewre Allah ko nandi hen kono jogui moƴƴuɓe haqqillaji ɓen ma ɓoccito ndena kono so tawi nde toppitama ko hande ko ɓuuri hewde e janggoɓe hen mbawi rende ɓurɓe hewde hen mbawi rende ko programme tan mo e juɓɓudi moƴƴiri ni ganduɗa so waɗama e mbawi rende taw tampere hewani ɗum tan mankira ɗen ɗum ne kadi ala ko mankin ɗum so wona tan alhaali jobdiji jangde nde kono so wona ɗum hewɓe hen ene mbawi ɓurɓe hewde hen ne mbawi rende haqqillaji ɗi no rende kam fawi koye haqqille e tinnare e wallede ɓeɗe tati rengol fawi ma neɗɗo jogo haqqille wawde rende o jogo tinnare o walle suka noon ala tinnagol suka kam ko ceerno mum woni tinnagol muɗum saabu kañum ko waɗata ɗon ko kono kam ene yiya kawgel ngel engel ɓeydi wallidde ene jogui ko ɓeydi no feewi e nder ɗiɗo duuɓi kadi hankkadi jangguinoɓe hewɓe garti ko sukaɓe ko janggoynoɓe ene jogui jangde ene mbawi jangde kadi ko sukaɓe ɗum waɗi jangde nde kadi ene ɓeydi hay sinno eɗen jiiɗi ko ɓuuri ɗum kam ene ɓeydi falillahi alhamdu non tigi jarama ceerno bandiraɓe nani paamin kadi bertima no feewi nanɗo technical ceerno ka joom haabiji to banggue kala de korka are gasde ene heewa de nanɗo ɓurana no soɓe caali ɗo yimɓe namdade mbele ɗo nane duɗɗe kala hitade kala korkaji no foti ko poɗɗon no famde waɗana hen koye ɗon hitande e foof ne ande kala hitande windete renɓe ɓe gande jofnuɓe ɓe gande kono noon sa ƴeewi janggoɓe sifa kubtijinɗo a yi ko reeni ko a tawat ne yawni ujunaji 12 jangowo aywa kala ko famɗi yo temedere kam ren jofnugol ngol kam ene wona 200 saabu worɓe ɓe ene gona hedde temedere rewɓe gona hedde temedere to banggue jofnugol to kono andi jofnude e rende ne serti rende firti ko huñade deftere nde taw aɗa wawi janggude taw ene hippa nde hippe jangade hoore ha gasa ɗum noon weeɓani jofnugol noon ko jangude nde hande yetto tawa noon ko jangugol taw wona tan jimam payfumami taw no way foof aɗa jangga ha ɗigga puñoɗa hay sa dursitaki kam tawa hankkadi kalɗo kippidɗa aɗa wawi waɗi jofnugol ngol kam aɗa yiya waɗa 200 taw ko jofnuɓe eyyi so jofni ko ma ɓamta eɗen jogui caɗele noon to banggue jangde nde fuɗɗiɗo ƴeesade seeɗa foof woppat ɗum ko caɗele jangde nde mbawɗa wallude joomum tan ko nde famɗi nde kono so fuɗɗima tan woni mbiyami ɗo ƴeesade de ko duuɓi 10-12 on mbiyami on woni goppowo jangde o sahaji duuɗe ɗe kadi to banggue rengol ngol ene jogui caɗele a jangguinata kadi almudo ha hankkadi alwal ngal
weeɓa hanka andi so jofni so ɓamti hankadi woni koye weebde haa ɗo weeɓata ɗo goɗɗum hawdisino hisbaji kewɗi o woppa ɗo o faye Fuuta o yaha o jokkoya walla bom sahaji haa o rendina kono taw aɗa yawi rendingol ngol suura ka rendi omo dorsito fof kono an ceerno o aɗa yawi moƴƴugol ngol tawde aɗa yawi moƴƴugol ngol a wawata wiide jomum reeni on ɗo so aɗa yawi moƴƴugol ngol a wawa hayde jomum reeni wata wonde a jam fiima ɗum sabu so nani reeni ene wawi sikkude gasi jiɗa yo ɓamtu watta alluwal gongal pour an ko jawɗa toon ko ɓura tidde jomum haaɓa ɗum woppma yaha ɗum fof emin keɓa ɗum eyi haaɓa ɗum woppma yaha faya Fuuta yetto toon tan Allah andi wiya reeni walla ko ni tawa an hanma wiide reeni won ko jawɗa eyi ɗum na hen so tawi noon a yiɗi inde nde a yiya tan reeni walla a yiɗi tan jofna mbiya yo refto taw huñatako refto tan jangga so ari jangga so ari jangga eyi ɗum fof ittani ɗum fof ene haɗa jangde nde wadde fayida heɓede hen fayida poɗɗo heɓede hen won ko a namnaki hen kono basi ala e laɓɓitinde ɗum rawande e joni nawna duuɓi ɗiɗi neɗɗo goto noddi kam téléphone o wi alhaali jangde alqur'ana nde eɓe jogii ballal faade e duɗe qur'ana he ballal maɓɓe noon ko wallude beele joomum en janga mbatta yiide français o mbimi ɗum heƴata e téléphone arat kalnamin hamin paama nde o ari nde noon noddum ceerno Ahmad Bayel min joddi o fammini min fof eyi min mbimo e joni min nani amin jaaboma o yehi min kabri ceerno wi bisimilla ne moƴƴi ɓe ngari min nodditiɓe ɓe ngari min jewtidi hen e mabɓe on saaha wonno maire ko Baba Saydou Ba min jewti hen e Baba Saydou Ba min kalde e mabɓe ɓe mbi joni koɓe keddora heewani ko seeɗa e mbawi ƴettude min kolliɓe yogo e duɗe ɓe bindi ɗen duɗe ɓe bindino duɗe kewɗe kay wallawol ɓe bindino duɗe kewɗe ɓe nawi nde ɓe nawi ɗe duɗe kewɗe ɓe binduno ɗe ɓurino duɗe 10 ko ɓe bindi ngol lawol min kolliɓe duɗe kewɗe nde ɓe nawi ɓe ƴettoyi duɗe jeegom mbi ko ɗen on saaha adda haalda fuɗɗa ɗum woni jangde français waɗande e nder duɗe alqur'ana he wasata hewɓe ne nana ɗum woɓɓe hen moƴƴina ɗum woɓɓe hen mbasa moƴƴinde ɗum eyyi kono noon min kam kala tan ko mbaynimi ceerno o yamiri mi ala e ɗum kulol mi watta noon komi waynaki mum eyyi kadi ko haɗi foof ɗum komi jantotoɗo ɗum kono kadi kala ko yamiri mi ala e ɗum kulol eyyi tawde o haalnama o yamiri ko ni ardi ɓe ƴetta kamɓe noon ñalawma o ɓe mbi eɓe ñaagui ñalawma fof ɓe dokke heure uji 3 ɓe mbiɓe noon heure uji 3 heewi ɓe mbi ɗum kadi koye sumgo amen min dokka ɓe ñalawma ko heure uji 2 darul machiyati ene hen ɗo ene hen aywa e ceekewi ene hen ceerno Habib Malik ene hen Karamatu ene hen ala e fuɗɗa ene jange min jiyani kam ko ɗum tardini e jangde alqur'ana he heure uji ɗi ɓe dokkadi kamɓene so heure uji ɗi jonti jangguinoɓe maɓɓe ngara jangguina ɗum ne kadi ko heure uji mom ɓaranoɗi ɗi ganduɗa ko saabu ko 11h et midi walla midi e 11h et midi 11h et midi janggol alqur'ana fof ne andi ne ɗum yontata tawata ko an ko ponnoɗa wadde koko gasi ɓe puɗɗi ɗum noon ɗiɗo duuɓi ɗiɗi jawtuɗi joni hitande nde ɗo ko ɓamta ko woni hitande maɓɓe tataɓere raway noon ɓe ɓeydi hen duuɗe goɗɗe hankkadi kam ene yaaji seeɗa ko ni wayi ɗum fuɗɗama kala hitande so fayi e gazde ɓe mbaɗat ɓeto kono fodde koɓe kollata hen ko ene moƴƴi kamɓene ɓe jawani fodde koɓe jinno jangge ko kala ko almuɓe jangi eɓe jii e ɓetoji he sukaɓe ɓene ene paama ɗum eɓe jii sukaɓe he ene paama ɗum
ɓe mbino noon ko duuɓi tati so gasi kamɓe ko ɗon so naa ɓe keɓ feere no ɓe jokkiri tawata kamɓe ko duuɓi tati tan ɓe jogii e nder heen so ɓe keɓii feere no ɓe jokkiri e mbaawi jokkude so ɓe keɓaani feere jinnaaɓe sukaaɓe ɓe keɓii feere en waawi jokkude ɗum waɗi enen Madina Gounass so tawi en tinniima Allah ko dokkuɗen fof en kaalirani ɗum hay hunde so wonaa anndude ko ɗum goonga en kaalirani ɗum hay berte so wonaa anndude ko goonga sabu eɗen nganndi kala ko jiɗɗen e ɓamtaare kala ko jiɗɗen e wonde ceerno daɗi en e yidde gonen eɗen nganndi mecce keewɗe ngardiiɗo ko sabu ceerno meccal ngal taw ngal alaa ɗo o walla waɗa yimɓe tette haa meccal ngal wooda ɗum mi sikki wonko ngannduɗon e ɗum eyi jangde nde ne ko noon o foti yidde nde eɗen nganndi ceerno Adjuma Seydi jaggini en ɗo duɗal maadinil elmi ngal ko duɗal dowrowol sabu ceerno wi ko hunde fof yo jangge ɗon kala ko janngete e aduna ko ni o wi heddi tan ceerno ɓuri yidde ko tawa ko enen janginanta ko emen enen toppitanto ko emen jangde nde mbele mbaawen neede ndi jiɗɗen ɗum ne kadi wonaa ella wonaa ella neɗɗo ko gonɗaa ko sono moƴƴi so moƴƴaani sono yooɗi so yooɗaani aan kam ko gonɗaa ko ɗum yonma goto ene haala e ceerno ceernama Samba Cikkitte o wiyatno sen jiliyima yin jiitu sen jiliya ɗo jiitoɗen ko yortaw ene joɗɗen ɗo nam ɗum waɗi jangde nde ceerno jogii heen anniya mawɗo en peccinaani e mbaɗaani safaɓal e anniya ceerno e jangde hee omo jogii heen anniya mawɗo kadi ko kaalowo ɗum omo wiya kadi yo toppite omo yiɗi janngen diine men ngannden ɗum nehoɗen needi men sunna nehoɗen tijaniyankagal men omo yiɗi janngen kala ko janngete e aduna he kala ko waawete taw eɗen mbawani koye men jangde alaa e jangde harmude ko needi bonata ceerno hay jangde wotira o wiyani ene harmi o rentoto ko nehaneede needi ndi yaadani eno yarata ni kono alaa jangde harmude sona noon tawa jangde nde ko jangude ko bonnata wamma kala ko jangata ko moƴƴinta ene dagi heddi hol ɗemgal ngal jangirta ɗum so pulaar jangirɗa ɗum so français jangirɗa ɗum so arabia jangirɗa ɗum so anglais jangirɗa ɗum waɗi ene jeeya e geɓɓe men tawa ko jangete ko foto eɗen janga taw diplôme eɗen keɓa diplôme aji ko ɗi poɗɗen heɓde to banggue diine men en keɓa diplôme aji poɗɗen heɓde to banggue aduna men ɗum noon sikki ala eɗen gondi hen e duwawu jaabiɗo heddi tan ko daranade ɗum so daranama tan kadi wonat kadi ko e nden darde dara heddi hunde fof yahata ko seeɗa seeɗa wawata lawol gotol wonde kono ko e nden darde wona ko hen wona kam gandiren ɗum ni ñaagui Allah noon yo Allah wallu en hen yo Allah wallu en hen yo Allah wallu en hen jahi rasulillah sallallahu alaihi wasallam inchallah jarama ceerno bandiraɓe beltima no feewi joni kam oɗo saaha hallode ko a darti duɗe jangguinoɓe e wonata kadi no wuuro ngo ha jangguinoɓe wasimata oɗon takkimi wasima on banggue eyi wasiyam tan somiɗa wasiya noon ko hooram gomi e wasiyade ɗum ɗo ko hoolare waɗande e juuɗe men enen jangguinoɓe ko adi fof hoolare nde ko hoolare nde Allah waɗi e juuɗe men sabu ko Allah muuyi en gon jangguinoɓe nde o muuyata ɗum nde en tinani en tawaka eyi wiiteɗo hoolare mana ko desdal wona omo hooli en ala ko resdu en mais somo hooli en ganda kono kam o resdi en ɗum sabu wonde en hen so muuyano yen gon hen en gonata hen ndeke ko adi fof min toujours ɗum ciftinami hooram ɗum ɗo ko adi fof ko hunde nde Allah resduma gandirta ko Allah resduma ko Allah wanma hen a imanaki ko desnal ngal Allah resduma ɓooyi juuti ko namditoɗoma ko resduma ko min ngoɗo miijo da iman e ngo arta e haqqillam ɗum waɗi somi loƴi hen tan tawata komi huli no feewi teskade ɗum ko goho ɗiɗi ko hoolare nde ceerno fawi e juuɗe men ɓesgu o ko ɓesgu ceerno ko ɓesgu ceerno
ko ceerno jogani den ɓesgu o ɗum waɗi nden hoolare kadi woni hoolare wonde e dow hoolare tati jinnaɓe sukaɓe gaddan jinnaɓe sukaɓe adduɓe ɓesgu mumen ko desdal maɓɓe ko hoolare maɓɓe kadi ema gaga no ɓe mbayi ema ɗum woto won haaju ma gaga no poɗɗa tampude hen woto won haaju ma no sukaɓe ɓe mbayi hen woto won haaju ma sukaɓe ngala hen felore ɓe jiiɗa ɓe ngala hen haaju ɗum wona felore koɓe sukaɓe ɓe mbawa andude ko nafata ɓe koɓe kimmira miijorɗa ko hoore ma an nde gonɗa hen nde a wawnano tan kono so accanoma wontano hen ɗum waɗi sukaɓe ngala hen ella ɓe jiiɗa ɗum wona ella mabɓe ko an ƴewata no jinnirɗaɓe an janguinowo an ƴewnata mbaɗe ɗum waɗi enen janguinoɓeɓe gaga miijade dendagal gueɗe miijoɗen ɗo ko hoolare nde Allah fawi e juuɗe men ko Allah gollanten ko ceerno gollanten kadi ko rendo ngo ɓeɓe tafeten so Allah walli kala keɓo yiiɗo hen enen hande joni ko gonɗen ko ɗum faaro waɗɓe en ɗum ɓe hande joni anani kam janguiɗo kam mbimam ceerno Adama Niang radiyallahu taala anhu ɗum ko faaro makko ceerno Mouhamadou Niang janggui min kaɓirɗo ceerno Habibou en to Fass janggini min sharia o annene ko mbaɗata ɗo ko kala keɓo yiiɗo hen golli gaga aduna o neɗɗo sallah sallam wi kala mo gandinɗa gandal ɗon ɗo gandal ngal ne hutore aɗa daña barke muɗum kala mo gandinɗa gandal ko ngal wawi wonde foof noon ɗon ɗo gandal ngal ne hutore aɗa winnane guurɗa mayiɗa so yiɗi wona duuɓi ujunnaje tawde tan aduna ne heddi ko gandinnoɗa ko ene hutore saabu mo gandinɗa o so wonmo andini tan kadi a natori toon a yaltata on so wonmo andori tan a natori toon ko hunde jokkodirde so en ƴeewi ɗon enen janguinoɓeɓe jarana ɓen fof so tawi calculten ko tampere naggam e tampere naggam ɗum enen yimɓe fof ndendi ɗum ko sohlini en ko enen sohlini yimɓe fof ɗum waɗi ɗum kewmi wiide hay e batuji amen kam janngingol ngol kam a fellitat tan wonirde hen Allah ƴeewa noon so tawi subaka o mbawɗa ko wadde hen waktu goto on kam waktu mbaɗamo so gasi so yiɗi ɓarna an kam a waɗi ko mbawɗa so tisbar mbawɗa ko waktu goto mbaɗa on waktu so jamma ko waktu goto saɗa wawi wadde waktuji ɗiɗi mbaɗa waktuji ɗiɗi saɗa wawi wadde waktuji tati mbaɗa waktuji tati mbaɗirani so tawi ka janguinowo taw ko Allah tan janguinirta mbaɗirani ƴetta mbaɗa hen doole ma no fonno mbiɗan ko yimɓe tinnade hen so en tinnima hen tan Allah walla ɗen Allah walli mo wonani haaju makko saka gonɗo e haaju makko ɗum waɗi en tinnorta gonen hen ɗum tan tinnortoɗen wonde hen e tinnade e tabidde hen rendo ngone ngo wiyete tan ko yo ngo tinno kangone e wallidde ɗum waɗi Allah jabla e wolle eɗen beltanimo e ko waɗata hen ko Alaji Abou Ndiaye ko e mbaɗata hen ko min koye mbaɗata ɗon ko miɗa yii ɗum ko min ɓe lomti hen mi haalima gila ko ɓooyi gila 2005 min puɗɗi wiide yo caleje mbaɗe ɗum mbiɗa andi ko min ɓe lomti hen alhamdulillah rabbil alamin ɗum waɗi eɗen beltaniɓe hen eɗen duwaniɓe hen eɗen ñaagui Allah nawru ɗum yeeso yo Allah yañu ɗum ha wona kala duɗal alqur'ana e Madina taw ɓe pewnani ɗum janggiri taw wona ngal ɓe ngal ɗo fewnama ngal fewna ha wona kanje fof ɗe keeɓi ko ɓe jiiɗi hen ha wona madinajo fof ballal maɓɓe yettima ɗum yo Allah newnu yo Allah wallu en hen kadi yo Allah hebbina hono maɓɓe en Allah ene jogui ene wawi yo Allah hebbina hono maɓɓe en kono fof de anne goɗɗo mo wona kamɓe o seeɗa mo joguiɗa o woto ɗaw seeɗa mo joguiɗa o woto ɗaw sa waɗi ko mbawɗa tan tata ka moƴƴini duɗal nasara ma hayso ɓiye janggan toon andi aɗa wawi waɗande ɓe caali tan waɗan ɓe ɗum ene jogui ko nafata ko heewi duɗal nasara ma almuɓe ko arɓe wona almuɓe jeeyaɓe e wuuro ko addaɓe ɗon andi aɗa wawi sodande ɓe sac mar sodan ɓe sac mar ɗum ene jogui ko wallitta sa nawi tan ma won ko wallitta yo Allah wallu en hen noon kono fof de janguinoɓe kam yo fellir wuñande Allah tan maɓe jino Allah waɗantaɓe ceerno Adama ceerno amen omo wiyanno ceerno Mouhamed Seydou radiallahu taala anhu wimo min adduma ɗo ya janggue won ɗo gonira Allah min gadduɗoma o de ɗofɗamino e am hay hunde mi haalani kam mi jinna e sukaɓe
min gadduɗomo ɗo e nde ladde mbimami ya joɗɗo jangina an kay jooɗo tan janginira Allah min de gadduɗomo wanma ɗo oto ɗamino am hay batte mi haalani noon jina e sukaɓe oto ɗamino maɓɓe hay batte o wi kono noon kadi goto e maɓɓe hay soko ngaalu aduna Allah ngu fof rendi ƴetti tottuma jaggu aɗa andi ɗum ko haala abduka ɗum waɗi saɗa jangina tan daro ɗon fellidde gollande Allah tawa ala felore jina sukaɓe mbaɗani jina sukaɓe mbaɗani ni nden folore so fitanuma yiɗi addude nde salo nden an kam pellita tan gollande Allah yo Allah newnan en ɗum yo Allah wallu en hen jahi rasulillah sallallahu alaihi wasallam jafɗo noon haala so heewi tan wasata ɗoka ferbiti jarama fewi alhamdulillah yeɓiyankoɓe ayawoɓe wonande kewi eɗen garde yewtande ha ɗo wallah lamduɓe ɓe en gayndade ceernajo en garte makko yewtere taw ko sifo goɗɗo e fonno goɗɗo kadi fof taw ko naftata renno goɗo naftata kadi jentagal inchallah jarno nafoore ƴeew heɓama en machallah en jetti ceerno ceerno wadde kadi hoolano en tan ɗon waɗe makko hoolano ceerno waɗe makko kam jangguinte ɓesgu wuuro ngo ha kadi hoola o waɗa kadi mawɗo jangguinoɓe ɗon e karim ɗum kadi wona heeɓe darde makko tinnade makko katantagal e hirjide makko ɗum ha wawi wonde ɗum wadde noon neɗɗo kañum darto tagi tin hay min jiiya e tabire mum wawa wonde woni ko ɗum noon ceerno min ñagoma Allah ɓe anne kadi Allah jurnade gonɗam ɗam kadi wadde kadi almoɓe janggoɓe guiɗumaɓe anoɗo renɗo ɗon e karim renɓe deftere nde kono kadi ha motta jangguinoɓe namoni Allah wawi ɗum yo Allah waɗa men bandiraɓe to kanal men Abou Thiam waccude haaji mum haalde nde musidɗo Amadou Samba o wonno koɗe musidɗo men ceerno Amadou ceerno mo ganduɗa kañum woni mawɗo jangguinoɗo alqur'an karim e nder wuuro teddugo jeygona bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jaha on lillahi darul qawmi hayre dañi ɓural rokkede arif zeynudini muhammada dokkaɗo tawfiqal ilahi ne semmina pociɗo ñiiɓi e sunna zeynu muhammada ko qiblatan lissalikina wa hadrata